شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano nelaaɗo meɗen on Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, haray on yaafoto e nder kun saa'ihun daɓɓun ɗo, ɓeydondiren ka diina men. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu barki e yewtereeji meɗen ɗin. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu barki e wonaaɓe yewteede ɓen. Haray hannde ko wonde yewtude fii mum ko sawabul mar'ati al muslimati fi Ramadan. Baraaji sonnaajo julɗo, baraaji ɗi o heɓata ɗin, ɗi o mari ɗin e nder ndu ɗo lewru suumaye. Haray yewtere men nden ko e ɗum woni yiilaade. Eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, min wonɗo yewtude on, yo taw ko fii makko mi woni yewtirde, ko haa kanko Allah subhanahu wa ta'ala o welto, wonaa ɗaɓɓugol wacceede, wonaa ɗaɓɓugol manteede. O waɗa on onon kadi ɓen ɓe jeyaaɓe, ɓen ɓe ino heɗito yewtere, ɓe ndaara ko ɓuri moƴƴude ko yewtaa kon, ɓe huutora. Haray wiiɗen, eɗen anndi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ɓe maaki: "Ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu saliha." Aduna on ko miranji gollitirɗi, ko ɓuri moƴƴude non e miranji aduna ɗin fuu ko heɓugol sonnaajo moƴƴo. Iɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo moƴƴinan en sonnaaɓe meɗen ɓen. Ko waɗi non sonnaaɓe aduna on fow si moƴƴii, tawi sonna ma an moƴƴaali, haray an kan hiɗa mari ɓittaare, hiɗa mari ɓiƴande, hiɗa mari sonja. Iɗen tori Allah yo Allah moƴƴinan en sonnaaɓe meɗen ɓen. Ko waɗi o sonnaajo ɗon, ko nokkuure, ko suntuure ka an o ɗo neɗɗo aawata awdi maaɗa ndin. Haray non hiɗen anndi ko ɓuri moƴƴude aawugol awdi ko e nokkuure tawnde ko wondiire, nokkuure tawnde hinde ñoli, nokkuure tawnde hinde moƴƴi. Ko ɗon moƴƴi aawugol awdi muuɗum. Haray hiɗen toro Allah yo Allah moƴƴinan en ɓee ɗo sonnaaɓe men. Wiɗen ko sawabul mar'atil muslimati fi Ramadan. Baraaji sonnaajo julɗo ko mari kon e nder lewru suumaye, hannde ko ɗum wonɗen yewtude. Ganndo gooto jeyaaɗo e ganndiɗuɓe, e jiccanteeɓe fewndo ɗo, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e juuɗe mum Cheikh Uthaymin, no jeyaaɓe ɓe janngi e juuɗe mum Cheikh Ibnu Baz, e wawɓe wano non, e Cheikh Abbad Al Badr, no jeyaaɓe ɓe janngi, karmokooɓe heewuɓe, tawɓe hannde ko jiccanteeɓe non, e helteteeɓe koppi yeeso mum, jente ko maakata kon ka diina Islam. Haray ɓee ɗo cernooɓe ɓe waɗi yewtere, ɓe ɓangini wonde o ɗo sonnaajo ka lewru suumaye ɗo, emo mari moƴƴere mawnunde. Al mar'atul muslimatu fi ibadatillahi azza wa jal idha ihtasabat dhalika inda Allah, fa hadha fihi ajrun laha wa fihi takthirun li hasanatiha. Wa yanbaghi lil mar'ati al muslimati idha kanat tu'iddu at-ta'ama an tushghila lisanaha bi dhikrillah. Fatatbukhu wa hiya tusabbih, wa tatbakhu wa hiya tuhallil, wa tatbakhu wa hiya tadhkuru, wa laha fi dhalika ajrun adhim. Haray sonnaajo julɗo on no ɓeyditi e hoore gorko on ka dewal e nder subhanahu wa ta'ala. Haray non Ɗum ɗo no e mum, no e kurkanagol ko woni khayru nnasi anfa'uhum linnas, yimɓe ɓen fuu ko ɓuri moƴƴude e maɓɓe ko kurkaniiɗo yimɓe ɓen woo, haray non kadi yimɓe ɓen kadi ko ɓuri moƴƴude ko on kurkaniiɗo ɓe, yanganiiɓe. Si tawii kanko o sonnaajo, nde himo waɗa ɗee ɗoo golle, nde himo defa, nde himo ƴooga, nde himo layɓa, nde himo waɗa ɗee ɗoo golle, ɗii ɗoo golleeji ka suudu, haray mo waɗde ɗum ɗoo ko ɗaɓɓuɗo baraaji ɗum ɗoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, haray no woodani mo e ɗum ɗoo njoddi mawnundi. Woni e ɗum ɗoo ɗuɗɗingol moƴƴereeji makko ɗin, kanko sonnaajo on. Haray no haanani oo ɗoo sonnaajo non, oo sonnaajo julɗo, no haanani mo, si tawii o laatike kanko sonnaajo on, himo hebilde ñaametee on, himo hebilde huntaari ndin, himo hebilde suguli on, kanko oo ɗoo sonnaajo, haray no haani ka tawata kanko sonnaajo on, nde himo waɗa ɗum, hara himo hilnori, himo hilni jantagol innde Allah. Nde himo defa, hara himo wiide, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar." Hara himo wolde ɗum ɗo, himo gollude golleeji makko, ɓay ɗum ɗo no yaada e golle makko ɗen, hara bonnaali golleeji ɗin. Kanko oo ɗoo sonnaajo, o janto innde Allah. O defa, hara himo subbinhinanaade Allah. O defa, hara himo sintirde, mo wiide, "La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah." O defa, kanko oo ɗoo sonnaajo, haray mo jantaade innde Allah, no woodani mo e ɗum ɗoo njoddi mawnundi. "Walan yasrifaha i'dadu ta'ami an ibadati rabbiha subhanahu fi nahari Ramadan. Fa hani'an lil mar'ati al muslima allati takhdimu zawjaha wa ahla baytiha wa hiya tahtasibu al ajra min Allah." Haray oo ɗoo sonnaajo, hara ko ko o immoto, o defa, o yaha maakiti, o golla ɗii golleeji ɗi o gollata e nder ñallal ngal, fii hebilgol e ñaametee ɓeynguure nden, fii kurkanagol moodi mum, kanko oo ɗoo sonnaajo. Hara ɗum ittaali mo hebilgol mo ñaametee on, préparugol mo ñaametee on, hara ɗum ittaali mo e rewgol Joomi makko, o mo laaɓal woodani e nder ñallal makko suumayee ngal. Haray non neweende wonanii oo sonnaajo, moƴƴere wonanii oo sonnaajo julɗo, wonɗo kurkanaade moodi mum, wonɗo yanganaade yimɓe suudu mum ndun. Hara kanko oo ɗoo sonnaajo, himo ɗaɓɓi baraaji ɗum ɗoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hara naa yo gollu fii feere alaa. Yo gollu hara ko o woni gollirde ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. Haray mo mari moƴƴere mawnde. Ndaari si a defii ñiiri, maa a wosii mboyri, goɗɗo yarii ndin, o huntorii ɗum, o taƴirii ɗum, hiɗa mari baraaji huntinɗo hooruɗo. Yeru ko ñaami ɗum ɗon kon fuu, hiɗa mari baraaji huntinɗo ɓen ɗon hooruɓe fuu, hara ɗuytataa e njoddi maa ndin hay e huunde. Ko ɗum waɗi sonnaaɓe ɓen, eɗen wasiyoo ɓe, yo ɓe watta yilla. Sonnaaɓe men ɓen, so ndaari, hiɓe yangaade moƴƴa, hiɓe sonjaade moƴƴa e nder galleeji ɗin, e nder ɓeynguureeji ɗin. Si tawii hara ko ɓe woni warrude ɗum ko fii Allah, ɗum wonanay ɓe sabu no ɓe naatira aljanna. Allah taw hara ɗee golle ɗe ɓe woni gollude ɗoo, hara ko ɓe woni waɗirde ɗum ko fii Allah, wanaa fii feere alaa, wanaa fii ɓay alaa no mi waɗa, ɓay Allah fawii lan, hara naa sifa ɗum o woni gollirde. Ko o woni gollirde kanko sonnaajo ɗon, sonnaajo on ko ɗaɓɓugol mbarjaari Allah ndin, ko ɗaɓɓugol moƴƴere Allah nden. Ɗen torii Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsiku ɗum sonnaaɓe ɓen. Haray non, kanko sonnaajo on o ɗaɓɓa baraaji ɗum ɗoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a dhalik, la taghfalu an dhikrillah, wa taqumu bima tastati'u min al-ibadat fi nahari Ramadan, fa innaha qad fazat fawzan azima. Haray oo ɗoo sonnaajo, wondude e ɗii golleeji ɗi o watta ɗoo fuu, e nder golleeji makko ɗin, hara kanko sonnaajo on o welsindaaki e jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala. O welsindaaki e anndutugol fii Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni non sonnaaɓe buy ko woni ñaamude moƴƴereeji maɓɓe ɗin, Ko hirande nden pandi. Ngal siinirayaagal ka galleeji. No woodi sonnaaɓe happe ko ɓe siini, hiɓe waawi wondude e siina maɓɓe lewru, lebbi ɗiɗi, hara ɓe anndaali ko honɗum siina maɓɓe ɓorni. Si siina maɓɓe, Allah dandu majjoyde, si accii ɓe ka suudu majjoyi, o waawataa tindinde ko honɗum on ɓorninoo so o yalti. Happe ko o mettata mo. Accu ɗum. Anndu, Allah subhanahu wa ta'ala ko o waɗiri yo gorko jombu buy, yo gorko jombu ɗiɗo, yo gorko jombu tato, yo gorko jombu nayo, ko o waɗiri ɗum kon no mari nafa. Ɗen anndi sonnaaɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri worɓe ɓen. Si tawii gorko kala ko sonnaajo gooto jogii, ko sonnaaɓe njelo luttata ɓe heɓaali moodi. Ɗum ɗuuɗay, ko ɗum waɗi. Ɓay non hadith no ton, iɗa anndi ɓe inni, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Gooto mon gomɗintaa gomɗinal timmungal haa o yiɗana musiɗɗo makko on ko o yiɗani kon hoore ma. Ɓay a yiɗanaa hoore ma jooɗagol a alaa ƴettere, jooɗagol a alaa ɓiɓɓe jiidaaɓe, ɓiɓɓe halal, wota yiɗan ɗum goɗɗo an kadi. Haray anndu ɓiɓɓe ɓen ko ɓe ɗuuɗata kon, ɗum ko ɗuɗɗingol mofte Nelaaɗo ɗen non. Nelaaɗo, hiɗon anndi ɓe maaki, "Tazawwajul wadudal waluda, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Haray wattane yilla, ɗum ɗo ko ɗuɗɗingol mofte Nelaaɗo ɗen. Si a dartike ɗum, haray na gorko ma on dartiɗaa, ko dartiɗaa, ko wi'uɗo yo ɗum waɗe on dartiɗaa, haray ko wattangol yilla e ɗum moƴƴa non. Musiɓɓe julɓe, haray saa'i men on ko hewtu ɗum, hiɗen wasiyoo sonnaaɓe ɓen, yo ɓe wakkilo moƴƴa, ɓe kurkanoo moodiɓɓe maɓɓe ɓen e nder nduu ɗoo lewru suumayee, e ko hinaa nduu ɗoo lewru suumayee, ɓe ɗaɓɓa baraaji mum ka Allah. Sonnaajo ko no o wa'i woo ɓiɓɓe makko ɓen wa'ata. Si sonnaajo kelɗii, ɓiɓɓe makko ɓen kelɗay. Si sonnaajo wonii taafu ka galle, haray ɓiɓɓe makko ɓen wonii taafu to taafu. Anndi kamɓe ɗon wonaa hay taafu ɓe wonata, ko taafu to taafu ɓe wonata kamɓe. Haray ɗum non yo sonnaaɓe ɓen wakkilo. Si sonnaajo wakkilike, o ɓiƴaama, o waɗaama ko faalaa o ka nder galle, ɓiɓɓe makko ɓen waɗay ko faalaa o e hoore jamaa on. Haray ɗen tori Allah yo Allah waɗu barke e sonnaaɓe men ɓen. Ɗen anndi ɓe weli yewtude, ɓe weli faaminde. Haray yo ɓe accu taƴondiro ka cuuɗi, yo ɓe yiɗindir, yo ɓe yiɗindiran, yo ɓe wallondir. Wata ɓe geru ɓe aawa e nder ɓeynguureeji ɗin siinirayaagal, baaba gootoyaagal, tuta ɗum e ɓeynguureeji ɗin, yo ɓe accu ɗum. Ɓay ko kamɓe watta ɗum ka nder ɓeynguureeji, eɗen anndi non, inchallah, si ɓe yewtaama ɗum, ɓe faamay. En tori Allah yo Allah faamin en, waɗa barki e ko wona yewteede kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.